عليك فما خطبكم هل الهالمون أيها المرسلون إيهم ودنلاك قالوا ببي إنا نمين دي أرسلنا من نلانو إلى قومين كفيودين بمجرمين بغندا كبكودين لنرسل بل من نلد عليهم دوم بهجارة كاج من دين أمرا دي لوفال دفنغل مسومة كاج دي ننكو غامنا دي كن ويندا هن كالا هن بو اندمو ودسي امم اندمو ناناي هاير عند ربك تجوام للمسرفين ولند بغندا كو هيفره الله فأخرجنا من جلتني man kana fiha ben wonno be ndir wuro go minnal mu'minina julbe min kalki heddibe kono non fama wajadna min tawad fiha idur wuro go ghayra baytin so wana galle minal muslimina julbe galle goto julbe tan min tawi do no wure he bami den tan wiyama luudu tan e bibbe mudum wiyama kambe julbe be fof kebe sappoytar fami en hen bibbe makko be den tan bismillahi ko ben tan goni julbe anani Allah wi watarakana min goppi fiha e halkede wurongo caggaldi wurongo halkande watarakana min goppi fiha e wurongo ayatan hawninde woni mande e halkede be lilladina wanande ben yakhafuna be ene kula al azab lati al alima musta basa watudum wa fi Musa ene kissa annabi Musa kadi ida arsalna halkadi ida arsalna hutumani min nedi mo kanko Musa ila fir'auna fewde o gorko min tottimo bisul danin dalil mubinin penjo fatawalla fir'auna rumkiti gali mana kurumtudi bi ruknihi e kono mum fir'auna rumtudi e kono mudum anani waqara o wi Musa o wi Musa sahirun ko bilede aw majnun walla ko kangal o biyo Allah ne wodi gere didi woni ma ko bilede ma ko kangal aha Allah wi fa akhadnahu min nangimu وجنوده من ننجي كونو مكو ولا كونو دي مكو فنبذناهم من بدي في اليم اتورو ما يهانغو بنجولي وهو فرعون نون مليمون كو غادلو كاي نيغا الله وي وفي ادين وني halkede gol do le ñonne kadi hawninde ila arsalna tumani min niri alayhim mabbe arriha hindu al agima no ganda furi mayru hendu no ganda li annaha la tahmilul madar de wonno hendu ndu adrata tobo ta ko tobo wala talga hu sajara hendu no ganda kadi hollinta ledde o hiya daburu nu woni hendu masa ummartonde hirnaange o wi hendu nu ma tazaru nu wappata min shay'in hunde yo hunde wana fitanu wana jawdi atata mundu ari alihimum kala ko hendu nu are dow mu wappata dum illa ja'alatu so wana wada dum karrami min jiyal dapugal kala ko hendu nu wirti wappata so wana wada dum jiyal dapugal ni Allah wi wa fi samuda woni ngol do leñol ne halke dumen hawninde id qila lahum tumane annabi salihu wiide caggalde be bari geloba ba e wata matta'u o wi ndakhmitu de hatta hinin halaja mun ngasa anani de fadde balde tatan fa ataw Allah wi be mawni kini an amri rabbihim garawde yamirore jomma fa akhadathum as-sa'igatu hacha ngo nangi be caggal balde tat wa hum yanzuruna be nara ko nyalama wana jamma Allah wi famastada'u be kattanani non nyade hen min qiyamin daragol وما كانوا منتصرين بباوا كدي ايوا يفتاده كدي كالكودو بو بباوا الله وما كانوا منتصرين بباوا يفتاده كدي كالكودو بو كالكام كالكودو wala ko mbayo mum belli ko gawma no hen yimbe odo gorkore halkeedu men de woni hen kadi hawninde aha min qablu beedo ngadi no odo annibinu adi haadabe do be fof innahum beedo kanu latino ma gawman ko yimbe fasigina fasigebe allawi was-samaa asaman odo mo jiida banayna ha min bamtimo bi aidina sembe min bamtirimo ko sembe wa inna minal lamusiuna ko min hattande aha e min katani dum wal arda leydi ndi jahara dine farasnaha min bertidum fa ni'matare non almahiduna wertobe tawde ko minen aha wa min kulli shay'in kalahu de yohune khalaqana zawjayn min tagidum ko gere didi kala ko taga ko gere didi min gorko e debbo asaman e leydi nange e lewu ko newi e hayre ko ceedu dabbunde ko weli ko haadi ko nuur e ko nibbi kala hunde ko geddi Allah wi minen badi la'allakum bele jo onon yimbe be tazakkaruna miccodon bele gandon taggo deedo gede o ko o ko goto goddo ala bele ndewon fa firru ila Allah onon fof ndoge yewde baraji
fewde Allah anani doftade Allah hoto ngofe dum inni no min lako wonande on minhu koy Allah ummimi nazirun komi jersino mu binin pen min ummarade me Allah fewde mon komi jersino wala taj'alu ma Allah hoto bade wondude Allah ilahan dewetedo akhara god inni no min lako wonande on minhu ummarade Allah on nazirun komi jersino mu binin penyindo jetigol kadhalika koni ma atal ladina medani arde ben min qablihim adinobe be kambe makana min rasulin nelado illa qalu sawana be biya nelado o sahirun ko bilejo aw majnunun walla ko kangado be don so bima non tan ko dum wonno ko aada tan wonno Allah wi atawasaw ma taw be mbasondir bihi e ngol kongol ma taw kambe bennube pop e arobe bi wattande be fof ma taw be mbasondirat kala gardo biye dum ko bilejo walla biye dum ko kangal ma taw be wasandir be dum mata goto fof ne wasiyo goɗɗo on ɗum Allah wi balhum ɗaccuni kamɓe kay qawmun keɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɗaaguna keɓe bewɓe ɓe kamɓe pop e ngol ɗo konngol fata walla anhum rumkito ga maɓɓe fama anta wonani an bi malumin aɗa ñiŋa anani wa dhakkir wajoro qur'ana fa inna dhikra ay wa'zu tanfa'ul mu'minina ene nafa julɓe kam wajoro qur'ana julɓe kam so wajabata waɗa ko nafi Allah wi wama khalaqtul jin min tagiyani jinne wal insa e yimɓe illa liya'buduni so wana yo ndemam tan mi tagirani yimɓe ɓe e jinneji ɗi so wana yo ndemam wana goɗɗum hay hunde fayde noon wasde wadde nde andi neɗɗo ne setta kuɗol wiya ene windira wasa windir Allah kayne taga neɗɗo yo rewɗum wasa rewde ɗum kono ɗum kam ko ɗum kam neɗɗo tagira so waɗi ko ɗum o tagira so waɗani ko ɗum o tagira neɗɗo ene waɗa hunde wasa wadde ko wino ko waɗa aɗa setta kuɗol pour mi windira basa windi kam wana haydara ana jiya neɗɗo wiya bari'tu hadal qalama li aktuba bihi fa innahu qalla tuktabu bihi yami setti ngol ɗo kuɗol pour mi windira ene aɗa wasa windirde kay Allah no wi tagiri neɗɗo e jinne ko ha ndema ɗum kono noon yimɓe ɓen mbawi wasde rewde mo wama uridu minhum min muyane yimɓe ɓe min risqin arziqindemi min ala min muyani yimɓe yo ñamminam wala li anfusihim min muyani yoɓe ñammin koye mabɓe wala gayrihim wona woɓɓe ɓe gona kam ala min muyani ɗum de tanmi kay ko min kay tagiɓe min ñamminta awma anani wama uridu min ka min muyani an yud'imuni nde ɓe ñammintami min wona goɗɗo wona min inna allaha Allah huwa arrazzaqu kañum woni garziguinowo zul quwwatil matini joom sembetiɗo fa inna lilladina zalamu ene wodani ɓen toonɓe e koye mumen e keferu makkanaɓe ko wona kañumen eɓe jogui zanuban gueɗal to banggue lette misla yeru kadi zanubi ashabihim gueɗe wondiɓe mabɓe halkiɓe adinoɓe fala yastajiluni hoɗoɓe keñini mi noon e lefte ɗe somin nimnaniɓe ha yawmal qiyamata ɗo mbiyam heño o waylun konngol lefte lilladina kafaru wodani ɓen yedduɓe min yawmihim e nder ñalam mabɓe alladi on yu'aduna mabɓe padanono konngol lefte ɗe wodani kanene e nder ñalam mabɓe mabɓe padano o yawmal qiyamati konngol lefte wodaniɓe ñade hen bisimillahi suratu waɗɗuri simore nde ko noon nde wiyete anani nde ɗo simore noon ende jogui fayida goto a faami seeremɓe moƴƴuɓe ɓe walla waɗiyaɓe moƴƴuɓe arifiɓe billahi en o wi ɓe keeɓi hen fayidaji e nde ɗo simore ɓe mbi istimalu hadihi sura hutorade nde ɗo simore kulliha dendagal mayre mujarrabatun minha ene jarriba hen istimaluha 41 marratan ala wudu'in fi majlisi wahidin li tafriji sini so tawi won bande soka walla won alwudo ma soka ene wone kaso aɗa yiɗi o yalta calligoɗa jooɗoɗa e jonde wotere jangga simore nde laabi 49 o yaltat so Allah haaji ɗimo yaltat faami so tawi kadi aɗa rewe ñamade kadi aɗa andi han waɗɗum tan hawnakima Allah walla joɓal o taysiru risqi walla ko a jiɗɗo ƴamde walla ko a jiɗɗo resde aɗa yiɗi resde kadi mbaɗa ɗum ganniyeɗa ma Allah walla ne ndesirɗa sa timmini tafsiru ma tan a yeehi wuuro mon a wiyama ka desowo ewa masalan anani de kebloɗa tan mbaɗa noon ƴeewa hakkunde ɗo de e wonaki tan ma wonna Allah waɗi tan no ɓennira tan ko haala e Qur'an fof ɓuuri ɗo wal intisari alal khasmi walla won mo ñawdata aɗa yiɗi wallede hen aɗa yiɗi kadi beela Allah walluma kadi ñawore nde walla won bande woni faray téléphone ma wima Idriss min de mboɗo jogui ñawore mboɗi wallede duwaw calligoɗa kuccita funnangue e jonde wotere janggamo 51 sa Allah haaji so ñawdama tan o liɓal
wal amni min kulli hawlin walla hoolaare e kala kulol dunyan wa ukhran aduna ila akhara dum ne kadi enen nafakati kayre ede heewi faayida no wasti'maliha 60 marratan non adadu ayatiha ablagu fi tilka al matalib kulliha o wi so tawi non masalan Allah wallima kama jangile laabi capande jeegom e dum buri kadi timmude andi ayaje ko capande jeegom e sa jangine fodde ayaje mayre kadi buri timmude wana non firtani an gortan asidi jeewa wad biya zal walla biya idi walla biya Abdul Gay walla e badon ba ta la fa yo timmuta fawaaki an gortan wad ala so yimbe hebe ngari ballani man wad yo wade so enen nafana fe kay non ko wazariyata biiden afam wana waddude ko wazariyata suratu wadduri simore nde ko non de wiete makkiyatun ayaje ko capande nay e jeenay bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah Allah wi wadduri mi wodiri hayrene Musa halduno e Allah wa kitabin e deftere masdurin windande fi raqine enen de e dereji mansurin di ganduda ko cara won wibe ko qur'ana won wibe ko tawreta wal baitil ma'mur mi wodiri simo suudu en wi baitil ma'mur wiyama woni ko asman jeede bijo wiyama ko asaman nayi bijo woni wal baitil ma'mur wiyama ko asaman tata bijo woni bibo asaman jeego bijo woni bibo asaman jeede bijo bi hiyalil ka'bati o bi siwa suudu ndu non sawndi ko suudu ka'ba ko don suudu ndu sawndi fami kala nyalawma malaikaji capande jeedi ujunere malaika enen bango e mayru kayru suudu ndu ay suudu kaaba do wondo kayru hetti dow mum tiimi ko do suudum tagi suudu kaaba ala ko darato don ayana abiyon ga nyata makka suusa abiyon weyi don tan yana jata na abiyon fo hatta ko madina o yettata ko makka suudu kaaba ndu ko suudu ndu e lombi don suudu ndu fayi dow mayru hakkunde majji non ala ko weyi do kala ko weyi do yana so sondu so kala ko ay weyi don ko leydi fay jabata wiyama capande jeedidi ujunere malaika subaka fof enen bango don enen juula don la ya uduna ilayhi abadan subaka fof si capande jeedidi mangi ma jehi gonta to ha darga daw alika en keedi o wi holko woni sababu wiyama suudu ndu woni ko les al arsi dow asaman jeeyi o qila huwa al ka'batu nafsaha woni beni ko kaaba e hoore mum o ummaratuha bil hujjaji o wi gurnugol kaaba non ko hajjankobe wasairina laha lima warada anna Allah yu'ammiruhu wiyama hitande fo kam ko famdi fo kan suudu makka ene hajja don kullu sanatin bi 600 alfin Allah aadani suudu ndu hitande fo ene wada nanu kam temedde jeegom ujunere neddo kam ne ara do aha fa in ajadan nazo an zalika atammahu Allah bil malaikati so yimbe be donki timmin dum tan Allah adda malaikaji timmina dum en joni watti ko tudi kam al joni ko million ngaji joni ko million ngaji kajjere wana ujunaji ke dum woni wal baitil ma'mur allawi wasaqfi mi wondiri bildi al marfu'i ni ganduda ko bamtani wal bahri mi wondiri mayo al masjuri ni ganda ko hebbinango mayo hebbonango hol dum wiyama bahri al masjuri وياما لما ورد أن الله تعالى الله تبارك وتعالى يجعل البهار كلها يوم القيامة نارا الله وطن ما جريفون يندرنغ وطن من جنغل فيزداد بها في نار جهنم كان جفود بيد جهنم لنغن جنغل كان جفود وقيل هو بحر تحت العرش أمه كما بين السماوات إلى سبي أرادين وياما أراكو وما يوصل نان لس العرش ما ينقول لجيني فد لجيني ما فد asaman do asaman jeede bijo ha leydi jeede bir non luggendi foti غليظ انا مايكو ديام تكودام يقال بحر الحيوان وياما كو ما ديام حيوان يته يمدر العباد بعد النفخه الاولى منه وياما ينه hen yimbe tagore ne ko maayo he to basa to binom fadde balde cafande na yimbe be pude e der gabriju men an gommito woni Allah wi wasaqfil marfu'i mi wondiri bildi ndi ganduda ko bamtandi wal baharil masjuri mi wondiri maayo mo ganda ko hebbina inna adhaba rabbika jawabu o lefte joomela waagi on ko yanata e kandude malahu alana lefte min dafi ilmu ene dunya ay kanko masalan o do ma lefte jippe mum malahu alana mo min dafi in dunyo yawma tamuru samaa'u mawran nyalaamo mo asaman o dilli e dillugo watasiru jibalu sayra
kaaje de jehi e jaagol gonti masalan haba an mansuran ñane hen ko yawmal qiyamati Allah wi ñane hen fa waylun kongol lefte yawma idin on nyalawma lil mukazzibina wodani fennunoɓe nelaɓe alladina naɓen ɓe ganda fi khawdin e masalan e bellanteje yalabuna e pijindo ene coklira ga rewde Allah yawma yud'una nyalawma mo ɓe jarƴa ila naari jahannama fewde jeygol ni wiyeni ɓe jarƴe hen da'an e jerɗugol se ɓe ngari haɓe dettimi jeygol heede maɓɓe nadde Allah wiyaɓe hadihi naaru ɗum ɗo ko jeygol allatino ngol kuntum biha ngol laatino ɗon e mum tukazibuna oɗon penna jeygol pennuno ɗon mbiɗon wona gonga ngol e ngoli a fasihirun haza ɗum ko mbilew Allah wiyaɓe ɗum ko mbilew ha wona on mbino ko mbilew am antum la tubsiruna walla on jiyatano ha on gandano ko mbilew on ganda wona mbinɗon ko mbilew ɗum ko mbilew joni noon islawha naate e maggol fasbiru son jiiɗi muñon aw la tasbiru son jiiɗi hoto muña son jiiɗi muñon son jiiɗi mbason muñ sawa'un aleykum foti e mon so on muñi ala ko nafata so on muñani ala ko bonnata innama tujzawna ay ko jaɓaɗon ma kuntum ta'maluna ko kolati ɗon on gollatan ɗum jaɓaɗon on jaɓaka ko on gollani innal muttaqina so tawi ko hulɓe Allah ɓe noon ɓen kam fi jannatin gonata koye aljannaji wa na'imin e nemaji fakihina ene dahmito bima atahum ko rokki ɗumen rabbuhum joom mabɓe wa waqahum rabbuhum dandiɓe joom mabɓe adabal jahimi leftene jeygol ni wiyen Allah wiyaɓe toon e nder aljanna kamɓe natɓe ɓe kulu ñaame washrabu jere hani an oɗon newnana bima kuntum sabu ko laatino ɗon ta'maluna oɗon gol Allah wi muttaki'ina kamɓe natɓe aljanna ɓe tuggo ala sururin e daɗɗeteje masfufatin ɗe ganduɗa ko baɗaɗe sappeji daɗɗeteje baɗaɗe masalan anani dey ene berta ene mbaɗa sappeji wiya diwa hen fof ko kange diwa hen fof ko hakkunde Makka e Ayla wiyama tewowedi diwa o ko temedere masalan hitande yarete tewowedi diwa o tan to diwa o woni to e leydi ene yarane temedde joyi hitande ene yarane temedde joyi ɗon de mataw ñuñu gatatama de on diwa kay mimi ñuñu gatata de on diwa ko towɗo de mataw أفامينا فإذا أراد العبد أن يجلس عليها قربت منه وبس تبي ما شو الله يدي جودا ده أون ديوارن ديوار وتلو ها يتوما دعون دارن فإذا جلس ستبي جيال الله أو جودي ما عليها يديوار هرن عادت إلى حالها تن ديوار أورتو فلاس مرو وتياتو ها جودي ما تن ديوار فاتو فلاس وهذا ما جودا ديوار عرف أفهم الذي سبنجهيتون وزوجناهم من دسنبتون بهور أنني دي مون بجيت عين بأنني بهور عين بلا بجيت بلا بنيامن بوجي عين بتشت بجيت بنغندا كويوك بسم والذين آمنوا إن بنغندا إن غوبني الله نون واتبعتهم كذري أمب ذريتهم جنج مب هنا بيب مب ندوي مب بإيمان إغون غول مب غول نونغول نتو أري وجبي الله Allah ñaawi biyi ko ne kadi ari jabi Allah no jabirno Allah ni Allah wi alhaqna bihim min jengitay mabbe kambe beedo julbe be ganda ko julbe gonno bibbe men goni julbe min jengitay mabbe zurriyatihim genji mabbe e jangin meden anani hayso genji di gollani fodde golle mabbe de tawde genji di ko julbe ne be goniri ni dan kambe masalan genji di be tawto ya bibbe be tawto ya babirabe be so tawi neddo onati aljanna ko julbe o mo jogi biddo juldo gonnodo ga no wonirno ni hayso gollani golle makko de fodde ko golli ko gollani dum tawde ko juldo o tawoyama non ne so tawi ko bamma kadi an buri dum golle ne tawoyma goto en fu ne taw goddo nani kala hen mo ganda Allah ñaawi buri goddo on goddo ne tawya dum afam nanani de wa illam ya'malu bi amalihim hayso be gollani fodde golle man takrimatan lil aba'i sabu teddinde babirabe bittima'il awladi ilayhim sabu rendude masalan bibbe be e mabbe bibbe tawyabe sabu teddinde be tan abami donde Allah wi wama alatnahum min gustanta jinnabe be min amalihim e golle mum min shay'ina hude ala min gustanta jinnabe min beydana bibbe be ala ko golle jinnabe ne golluda de kay nan don tan kono hatta non bibbe be tawyabe e der golle mabbe Allah wi kullu mri'in kala neddanke dey bima kasaba ko golluno mojjere e borande fo rahinun ko jukunde wonande neddo kay kala ko golli ko jukunde mum tan
so ari ma to woydum to wa amdadnahum allawi min beydana be kambe nalbe aljanna waktu yo waktu de bi faaketine mu yanteje wala habine tew mimma yastahuna ka be ngode aha yatanasa'una ebe beedondira fiha to aljanna ka asan kasuji non sangara la laghun fiha o wi bewre ala hen sa yari sangara o haangetaki wala ta'simun bakkar ala wana sangara aduna imi on sangara sa yari a haangetaki sangara aduna non sa yari kewda ko haangede de ala hala wolof wala ta'simun kadi bakkar ala ويدوف عليهم إن وانغو إمبكي غلمان شكلون جوركون غلمان شكلون جوركون كأنهم سايي شكلون كون غلمان لهم شكلون ونندب كأنهم سايي نكون بيود ekono bay no kon bay adde cikara kon luulun makunun cikara ko kangi luulu choma fada do chomli mu no wayode ni non kon bay won wiibe non ko cukaabe julbe maynobe gila cukaako won wiibe ala ko sukaabe bibbe heferebe taw may ko cukaako ko kon badate bindanebe faamide nde wonno arande aljanna ala tampere ala haaju hay huude ala dum kay wadde on ala ko wadata binda tawde galle fittataake loode joogetaake ala ko fewnete e galle bottaade defetaake on ka so hebaani bindan ala ko bonnan dum o wi be do ko wajjete non ha wela tan ko kon jor kon way kono ko filinga tan ko kon gona teleji to ada yeba kon بل هو من مزيد النعيم كي بيدغول نعماج قال عبد الله بن عمر وي ما من أهد من أهل الجنة إلا يسعى عليه ألف غلام وي كلا نادو الجنة وجينا تشوكل كم كفم مرتفعهم جوجي وجينا بوي وكل غلام على عمل غير ما عليه صاحبه غورهم فون جوجي غول كو وانا كو جوجي كو غور فوكو غول كو جيدا غول غودو وياما رسول صلى الله عليه وسلم ande o haali odo aaye o wi cukolon kon bay kono kange coomaado mo yiyakani qalu ya rasulullah be bi ehe ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam al khadimu kallu ulil makrun fa kayfa al makhdum odo bindan wayini yodde ligganteedo ono wayata o wi fadlul makhdumi ala al khadim ka fadlil qamari laylatal bahri ala badri ala sa'iril kawakib o wi neddo ligganteedo o waade liggotodo to bangen jondam kono lewru balde jobde 14 no wayata e koode ni non ligganteedo o wayata e liggotodo liggotodo o way kono kangini ligganteedo non sifa kana wayata on kam anda kana wayata nak so boy yodi kam ligganteedo kam altaki وروي أن أدنى أهل الجنة منزلة وياما قري فمدود مثلا ينادي الجنة بني مرتبة ومن ينادي الخادم من خدامه فيجيبه ألف باب ببابه لبيك لبيك وياما قري فمدود مرتبة نادي الجنة وبيو بوي نطوة بيو بويتان سوي بويتان وجنر بوي دارو دمال نامي قري فمدود مرتبة عند الجنة وأما هدي بيكي ميجوتان والله بيا سبحانه dum tan woni téléphone aji sen bi subhanahu tan waji be ndaro gasi amma non biyo boy neddo on ko pamaro martaba sen fami don de ben gadda masalan qala ta'ala yudafu alaihim bi sihafin min zahabin wa aqwabi ay ben gadda masalan anani de lehe de ko kange e koppuji masalan kange ene mbadi jaram sangara ada yara wana o ga sangara non o ga ko ciccu woni noon gilmanul lahum ka annahum sayi cukkolon kon cikkataɓe lu'lu'un anani de ko kange lu'lu'u makko nun cooma Allah wi wa aqbala huccondira ba'dhum yoga mabbe kambe nabe aljanna ala ba'dina yoga yatasaaluna e be namnodira e goto fon wi en gondon dow mum on ji ko min ji ko o wi a min ji be gade be min ji wa ma wasalu ilayhi talazzuzan wa i'tirafan bi ni'mati goto fof sabu dakhmitade sabu irade ni'ma ma Allah rokilum ndiya goto fon e namdo godon anne ko jimi ko ayi dum ko jimi ko ayi andum ha kay ko jimi ko kay an ayani feccere ala koy go fo ebe namde kambe nan dal janna di wonno ne bi qalu be biya
inna enen kay kunna en latinom qablu ko adinota aduna fi ahlina e koreji men musfigina ken hulnobe lette Allah famanna Allahu alaina Allah non mojjani ene yafaade en o waqana o dandi en azaba samumi lette masalan jeygol Allah dandi en lette jeygol inna no enen kay kunna en latinoma min qablu ko adinota aduna nadu uhu eden dewanno Allah goto sabu innahu Allah non wal barru kanko woni mojjo arrahimu jurmoto Allah wi fazakkir duumo e haalande hefereɓe hoto rutto ay sebe mbima ka ngadon anelan Allah haalambe dido nemaji ni goti haalambe dum hoto hul hen fazakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahin fama anta wanani an bi ni'mati rabbika enema jome o ema ko Allah wadan ma ko anelan Allah wanani hen bikahin ka wage wala majnun wana kanga am daccuni kambe hefereɓe yaquluna be biya kay sa'irum be minelado kay ko bilejo do ko nalanke be minelado ko nalanke tan natarabbasu bihi eden pandano ma tan raybal manu jippoto e maydel pandane de mo tan ko ma yo joni poftoden wiibe so be mbina wiibe tarabbasu pandede maydam fa inni min kay ma ko wonde mum minal mutarabbisina koy fandibe hasan pandima maydam minne kay bodo fandi mayde mon am daccuni ta amuruhum ma taw yamirbe dum ahlamuhum haqqillaji mabbe bi hada e gol kongol ma taw ko haqqillaji o nyamiribe yebe mbinelaado Allah ko bilejo walla yebe mbinelaado ko wage walla yebe mbinelaado ko kangar walla yebe mbinelaado ko nalanke ma taw haqqillaji mabbe la ta'muruhum bi dhalik haqqillaji kam jamirta dum haqqille kam ne jogi am daccuni hum kambe kay aw mun ke bi yimbe tan daaguna bewbe sandalbe am daccuni yaquluna e be mbiyani tagawwalahu e mbinelaado Allah kay ko pepindido qur'an fal daccu kay la yu'minuna be ngongdinani ko mawni kinare to be gondi so be kaali dum be ngongdinani fali atu saade be mbinon nelaado ko pepindido wadde fali atu bi hadisin yebe gaddu yewtere mislihi yiru onon qur'an wayni tan aade nelaado ko pepindido kambe ni pepintan be gadda yewtere wane no qur'an be pepindo wana ko pepindido yebe gaddu kambe in kanu sadiqina bayde be ngomdi ko be kaali ko am daccuni ma taw bom kulibu min ghayri shay'in ma taw kambe be taga tan ko ay hunde ma taw ke be taga be ala ko tagibe ma taw ke be taga ma taw ala ko tagibe am daccuni ma taw humul khaliquna kambe ngoni takbe koy mun ma taw kambe ngoni takbe koy mabbe wala yu'galu non makhluqun biduni khaliqin wa taga non kan wawa wande taw tago wala wawa wan wala ma'dumun kay yakhluqu basete koy wawa tagde fala budda lahum min khaliqin ala sago be jogo tago on non ko Allah al wahid goto falam yuhiduna hunon on goto non be jabani wotidinde dum o yu'minuna be gongdina aywa anani bi rasulihi wa kitabihi be gongdinani be gongdinani Allah be gongdinani nelaado Allah be gongdinani defte Allah am dakkini khalaqus samawati wal arda ma taw kambe tagi asaman kambe tagi leydi Allah ni wala yaqdiru ala khalqiha illa Allahul khaliq ala ko wawi tagde asaman ala ko wawi tagde alay so wana Allah tago o non falam ya budura hube ne wani dum balda cuka illa yuqinuna be jananaka so be jananoma mabbe ngongdina no annabi makko am dacuni indahum ma taw ene do mabbe kambe beedo khaza in rabbika manga sinaji jome manga sinaji yurmede Allah ma taw kambe jogi e be bada hen ke be bela ma taw ko dum ma taw ko be jogi manga sinaji yurmede Allah e be bada hen ke be bela am dacuni humul musaydiruna ma taw kambe ngoni rokkabe dole kambe ngoni jabbari bela am daccuni lahum ene wodi bom sulla mun sel e be ngabba hen fewde asman yastami'una fihi be kedo ton haalaji Allah e haalaji malaikaji so annababe kaali be fodondire mumen fali yati mustami'uhum so tawi non be battiyade do asman so tawi be ngarti fali yati yo addu mustami'uhum kedinodo be yo addu bi suldanin dalilu bubinin peng mo ene labbina wonde malaikaji ko bibbe Allah rew qala ta'ala allawi amlahul banat on daccan mataw anani am daccuni mataw lahul banatu wadanat Allah bibbe rewbe kay e gaajogol mon wala kumul banuna onon wadanon bibbe warbe dum non kan wana gonga am tasaluhum ajran mataw an annabi ko kalantabe ko ada namdobe hen jobbi mataw fa hum kambe non min maghribin e yobde ne mutaqaluna e be teddini mataw ko kalantabe ko adu e be jobbe dum non gande non ko jobatabe ko non tedda e mabbe dum adani be yeddude ma am daccuni mataw indahumul ghaibu
eɓe jogii birnal eɓe nganndi ko hum yaktubuuna eɓe binda ɗum haa ɓe mbaawa yeddodirde maɓe mbiya ummital ala am ɗaccuni yuriduna kaydan eɓe muuya feere eɓe muuyanma pour ɓe kalkuma so darun nadwati galle maɓɓe assemblée toon ɓe mbanno pour ɓe towjanma mayɓe walladina kafaru allah wi ɓeen heefereɓe noon umul makiduna ko ɓe goni masalan poolaɓe heefere de woni poolaɓe am ɗaccuni lahum ene wodniɓe kay ilahun deweteɗo gayrullahi ko wona allah subhanallahi senade wodani allah amma yushrikuna keɓe ndinninta e allah ko wona allah senade wodni hen allah wa in yaraw kisfan wallahi so tawi ɓe jii taƴatinde mina sama e ummade asaman saaqidan ne jogori jippade alayhiɓe maɓɓe hono no ɓe mbiri wona ɓe mbi ko yo asaman tajiro yana e maɓɓe ha so ɓe ñande ɓe jii ɗum yaquluna ɓe mbiyata haada ɗum kay sahabun ko ruude markumun fawtodirde ɓe pamata so ɓe jii asaman o taƴatinde ne taƴa hen ne feewe maɓɓe ɓe cikkata ko ruude fasarhum woppuɓe hatta yulaqu haɓe kawra yawma humul ledi ñalawma maɓɓe on fihi mum yas'abuna maɓɓe mayata ha ñalawma maɓɓe mayata o yonta maɓɓe maayi yawma la yughni on ñalawma noon ko ñalawma nafata anhum ga maɓɓe anani de kayduhum feere maɓɓe shay'an haydara wala hum wonani kamɓe kay ñande hen yunsaruna ɓe kaɗane lefte kaɗantake wa inna lilladina zalamu ene wodani ɓen yedduɓe kay feereɓe kay ene wodani ɓe kay azaban lefte duna zalika ko adiɗe e lefte mbimi ko adineɓe mayata mbimi ɓe jogui lefte kay duna zalika ko adi lefte mbimi lakara ɗe mbimi ɓe jogui lefte kay ko adi lefte lakara duna zalika ko adi ɗe lefte ɓe jogui walakinna aktharahum ay ko heewi maɓɓe kam la ya'lamuna ganda lefte ma jippo e maɓɓe ɗum noon wasbir muñ li hukmi rabbika wonande ñawore joome oto ɓittinen beccal ma fa innaka no an nelaɗo allah fi ayunina gonɗade koye ndenka amen min emin darma emin ndenma anani ɗin bi ayunina aɗa e ndenka amen aɗa wayno e darande amen emin darma wasabbihi noon subihin bihamdi rabbika e yettode joome qul subhanallahi wa bihamdihi hina taqumu saha nde gumbiɗa e jonde ma aw walla nde gumbiɗa e ɗoygol ma o wiya subihin sa ummima aɗanima ummima subihin rasulu sallallahu alaihi wasallam yumma Aisha wi ida qama so ummima kanko nelaɗo Allah o heewi ko habbirde laabi sappo o yetta Allah laabi sappo o hamidallah asran o yetta Allah laabi sappo wa sabbaha o wiya subhanallahi laabi sappo wa hallala o wiya la ilaha illa Allah laabi sappo wa astaghfara Allah o imsinoɗo Allah laabi sappo so gayni o wiya allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni wa afini ni o heewi wiide kanko nela so fini ko noon wiya wa kana yata'awwazu min diqil maqami yawmal qiyamah omo heewi moolade nyande yawmal qiyamah bittene mum ko fi riwayatin ene riwaya kay kana sallallahu alaihi wasallam idha stayqadha min manamihi so fini doygol makko o janga aaje sappo wattande ala imrana non nelaado Allah walla so Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o wi nelaado Allah wi man jalasa majlisan on mo jode jonde fa kasura fihi lagduhu hala makko heewi e den jonde fa qala o wi qabla an yaquma ko adide ummato o haali wol ko wi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka so wi goldo kongol odo duwaw kana kaffaratu lima bainahuma do jodi do hade makko ummade kala ko dañodo ne bakkar ma Allah ya xom famide amin woni noon anani de wa min al-layli jamma kadi fasabbihu sennu Allah jamma kadi yo ko julda kadi Allah wi nelaado Allah juul wa idbaran nujumi so koode birnima kadi koode de numtima jehi birnima kadi juul kadi be bi ko rak'at al-fajr on wiibe ko suba imo wiyama ko rak'at al-fajr Allah tayni ma sunnatu subhi wiyama de ganda ko sunna suba kade wa qila subhu wiyama ala ko farila suba ko e hoore mum wa idbaran nujumi suratu wan najmi simore nde ko non de wiyete makkiyatun ko makka non de jippi aaje de ko cafande jeegom e didi ko de don aaje ngone mayre ko wi de do aaje na famide
bismillahi ko inde Allah arrahmani ko jomyurmede hewde huccitinde julɓe hefereɓe ga aduna ga arrahimi ko jomyurmede hewde heeride ko julɓe jeeyi ko lahara Allah wi wan najmi mi wodiri ɗaccuki ida hawa so wirnima mi wodiri ɗaccuki ida hawa so tawi wirnima gande de yo jawabul gasami o jaabowol wondore nde ko ma dalla sahibukum wallahi majjani gondiɗo mon o nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o woppani lawol peewal de ko onon goppi lawol peewal wa ma gawa o bewani ni kay ala o majjani o bewani wa ma yandigu o haalani ko haalani on ko anil hawa ga belade fittani makko ko haalanto on ko wana omo welata no haala in huwa wanani ko haalanto on ko kay illa wahyun so wana tan ko wahyu yuha ilayhi moyne wahye fewde makko wahyu tan moy wahya fewde makko allamahu andini mo wahyu o aywa ko malaika shadidul quwa cattude sembe ko malaika mo ganda ko cattude sembe to Allah yumirratin jom masalan darande yonde fastawa on non woni jibril alayhi salam wiyama ko jibril o wiyata malako huwa jibril alayhi salam wa min siddati quwwatihi ibtilaihi madainu qawmi ludin ene jeya e sembeje makko cattudi dofde mo gure annabi ludi de wona wiide won ha asman wakhlisi yettude mo hayre o fawele men bani israil en fof ana yow targay yadidul quwa zu mirratin jom darande sattunde walla ma jom darande yonde fastawa o fotondiri o huwa on ɗo noon saha kanko masalan malaika o bil ufuqil a'la o moy jokli ɓurɗi towde to nange fuɗirta ɗo o are mbaadi makko ndi Allah tagimo ndi kanko masalan jibrilu fara'ahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah darimo e yiyan e mbaadi makko ndi o wonno ndi wa kana bi hira'in on saha nelaɗo no wonno to gharu hira'in kada saddal ufuqa ila al maghribi kanko jibril no uddi jokli fo ha hirnange fa kharra maghsiyan alayhi nelaɗo Allah yani shokkori wa kana non qad sa'alahu an yuriyahu nafsahu wa kanko jibril non nyaagino ndo kanko nelaɗo Allah nyaagino jibrilu omo yidi yiide dum e mbaadi mum di Allah tagi dum di jibril non wiimo mawo yiidum to gaaru hira'in jibril wino ko hattanani o wi non omo yidi yiide yo jibril tin wadanamo dum jibril non yida wadde ko welani mo de wonno kala ko weli mo ko dum weli Allah jibril non hollimo dum no yi jibril le non o fekkori o hoti wiro non o haalani heferebe be omo yewde mabbe o yi malaika e mbaadi mum mi an kalta ko haala dum ala yiide malaika an mi kalta tan ko kecce an ala yiide malaika Allah non jippini odo aya anani alladhi humma dana o balli masalan anezi summa dana anani dey kanko nelaɗo Allah o balli jibrilu fata dalla jibrilu ɓeydi ɓallade mo mbimi fata dalla zada fil ɓurbi kadi o ɓeydi kadi ɓallade summa dana o mallimo fata dalla o ɓeydi ɓallade summa zada fil ɓurbi fal kalamu bagin ala zahirihi mbaadi jibrilu alasli yankeri ndi fa kana o wi laati hakkunde makko e jibrilu kaaba fodde qawsayni laañe ɗiɗi aw adana walla ko ɓuri ɗum ɓallade mbimo o ɓallodiri jibrilu no laañal e garawol mum mbadata ni ko wi o yi jibrilu ko gonga Allah wi fa kana qaaba qawsayni aw adana won wiyoɓe noon ko Allah won wiyoɓe noon Cheikh Tidiane wi wona gonga o wi neɗɗo wawa ɓallade Allah o wi Allah ala hakkunde mum neɗɗo ala yalde mbiɓe ala yolde o wi ɗum ko wi ɗum wodani wona ko jibril wonata Allah min won wiyoɓe noon fa kana qaaba qawsayni aw adana ko Allah hakkunde makko e Allah kanko nelaɗo Allah nde wiito Allah nde o waadiri noon e Allah kono Cheikh Tidiane kam wi wawa wonde wawa wonde hakkunde neɗɗo e Allah la yolde wiyatake noon wi ko jibril wonata nde wonno jibril koko taga hakkunde mum e tagore mum ene wawi wonde ɗum ko amma noon Allah ɗimi
wawa wonde Allah kañum kala o wi Allah wi ko wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi de min ɓuri ɓallade neɗɗo e ɗaɗol dande nde kay o kay wawa yolde wawa wonde ɗon woni fa kana kanko nelaɗo Allah e Jibril o laati e Jibrilu ɗaaba fodde Qawsayni tamanɗe ɗiɗi laañe fodde leggal laañal e garawol mum no mbaadi ni o waandir noon Jibril aw adna walla o woni ɗon haw wuri ɓallaade ɗon hatta afaaga wa sakana raw ahu haw ɗifti eywa masalan kullol makko ngol iwi hay mo fassiri ko noon wi wona mbi mo fassiri o kono Cheikh Tidiane wi ni noon wi kanko hoore makko kanko mo jaɓi ɗum fa awha Allah wahyi ila abdihi fewde maccuɗo mum biyeteɗo Jibrilu mbimi wona kanko kadi min ko maccuɗo makko feere Jibrilu biyeteɗo Jibril o ma awha ko Jibrilu ene nawa kene wahye fewde nelaɗo Allah mbimi ma awha ko wahyete fewde nelaɗo Allah ko ɗum ko Allah haala ɗum ko Jibril nawa nelaɗo Allah wona Jibril woni hakkude makko e nelaɗo Allah fa awha kanko Allah o wahyi ila abdihi fewde maccuɗo makko Jibrilu ma awha kene wahye fewde nelaɗo Allah famide ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam kono noon walam yazkuril muha bihi kam ko wahyete ko noon haala o wi tan ko wahyima fewde Jibrilu ko ene wahye fewde nelaɗo Allah ko wahyete ko noon ko Jibril nawata ko en ganda ɗum kam ko nakira ɗum andatake Allah wi ma kadaba yaddani alfuadu ɓernde nelaɗo Allah ma ra'a ko yi ko o wi nelaɗo Allah ko yi ko ɓernde nde yaddani Allah wi onon hefereɓe afatu marunahu beele on jeddodirat e makko ala ma yara e ko wi o yi ko so wi o yi Jibrilu e mbaadi mum ko jebɗon tom wala qadara ahu wallahi ne kay o yino Jibrilu e mbaadi mum nazalatan laawol ukhra gongol be bi hol ton o wi inda sidratil muntaha to jaabi hatirde to asaman jeedi bijo nyalamo manelaade Allah hanno ton o yi Jibrilu kade mbaadi mum ande ke en paami do de ko Jibril to haala ginnan do andinen dum taade go yimo gongol Allah kay nelaade Allah kam ji hakun jindira be kam ay goto andana fusi Jibrilu kay e makko wana bimi amma royrede nelaɗo Allah yaaro Allah ɗum kay kam Allah di mari wa zaka fi yagadin kay ko gotol de yagadin de ko gotol kono kay Israel manami jalun kam e ɗoygol kay capantate lawol o yi Allah o yehi to Allah Israel manami jalun capantate lawol o yehi to Allah wa amma noon yaademo to Allah o yaade fi ruhi wal jismi ɗum kam ko gotol tan yagade on fi indaha enere jaabi ha tirde ɗo noon jannatul ma'wa aljanna mo ganduɗa ko tapporde mo ganduɗa malaikaji ruhuji men ko ɗon gonata e sahodinɓe hulɓe Allah fo ruhuji men ko ɗon gonata idi yaghsa sidrata tumande hippi lekkiki ma yaghsa ko hippi ɗum ko Allah wi ma zaghal basaru o ñaaki darɗe nelaɗo Allah wa ma daga ɗe bewani kadi kanji laqad ra'a wallahi kanko nelaɗo Allah o yiito jaabi ha tirɗo min ayati rabbihi e kawniɗe joom makko al-kubra mawɗe de ari ɗon de ko yiɗon ko heewi de anani ko yiɗon ko heewi ko yiɗon rafraf wiyete rafraf nde ari ha ɗon Jibril waɗi lamma balaga sidratal muntaha ja'ahu rafraf fatanawalahu min Jibril wa dara bihi ila al-ars fami hatta waqafa bayna yaday rabbih kanko oɗo Jibril nde ɓe ngari ha ɓe ngari sidra mum ta Jibril kam ɗon dari wana en jangino wi wama minna illa lahu maqamun ma'lumun na wi kanko ɗon haɗata ɗon o haaɗi nde o ari ha ɗon noon rafraf telli nelaɗo Jibril nangi rafrafa o nelaɗo wennide rafrafa o nelaɗo ngabbe rafere rafa o diwi nawimo ha al arsi hatta waqafa bayna yaday rabbihi hawdare yeeso Allah malamma hanal insirafu non do hangal yido hodde tanawalahu kadi o hebi rafrafa kadi fadara bihi kadi hatta addahu ila Jibril yahan ton be kaddi ko jabi hatirde don asmanuji kadi don Jibril way hadde heddi koko Allah andi fami nde o yehi toon o arti noon o jole kadi rafrafa ko arti haɗo Jibril wonnoɗo on saha Jibril kadi ruttide makko paati leydi
woni ila jibril salawatullahi alayhima yurmede Allah kisal yo wona mabbe ko jibril yabki wa yarfa'u sawtahu bitahmid jibril non ene waya ene wulla dande downi yetta Allah o wi rafraf non kono bura wayni wono rafraf ne koy gede Allah tan burago kala annabi ne waddo hen rafraf non ko liggotodo e yeso Allah tan anani wana yimbe fo dañ baddo hen burago non annaba fo baddima hen fa amma rafraf non ne laad Allah ko do ngabbane rafraf du woni Allah wi laqad ra'a wallahi kanko ne laad Allah to yi tonde o yi min ayati rabbih e kawniide jomma ko al kubra mawde wallahi kawniide Allah mawdo yi ton yoga e kawni non mi yoga e kawni wana fofof kawniide Allah jiidota ko ay ba'du hasan ra'a min ajaibil malakut bi kawniide mali asmanu dow o yi ton rafraf bulaajo ɓuri aduna mawnude o yi toon jibrilu en waɗi temedde jeegom wicco fof o yi ɗum to asaman afara aytumul laata o wi kabre kam ko wiyete laata ko jalangal biyetengal laata ngal wal uzza e oɗo jalan wa manata e oɗo jalan as-salisata battuɗo tato al ukhra goɗɗo kalane kam ɗiɗo laata addani ɓe mbi laata tawde en mbi eɗen jogii Allahu kamɓe ne mbi eɓe jogii allata mbiɗen eɗen jogii azizu kamɓe ne mbi eɓe jogii uzza mbiɗen en jogii mannan kamɓe ne mbi eɓe jogii manata fof e mbaɗa sabatas tan jawabu mum kalane kam beele ɗiɗo jaleŋeji enen jogii wonko kattani saka oɗon ndewa ɗum oɗon goppa Allah kattanɗo o walla namdoɓe annal malaikata banatullahi ma karahatihimul banati kamɓe ɓe jiiɗa dañde ɓiɓɓe rewɓe ɓe mbiya Allah ne jogii ɓiɓɓe rewɓe Allah wiya ɓe ala komu zakaru beele ene woode noon ɓiɗɗo gorko wala hol unsa kanko o jogoo ɓiɓɓe rewɓe Allah wi tilka nden hunde idan so ɗum tabiti nden de qismatun ɗum ko feccere 10 ans oñide de so tawi on dañi ɓiɓɓe worɓe Allah dañi ɓiɓɓe rewɓe ɗum de ko feccere oñide kam yon dañ ko moƴƴi Allah daña ko boni in hiya wonani ɗeyɗo jalaŋeji ɗi ganduɗa ko kaalaɗi illa asma'un to wona ko inde tan sammaytumu haade oɗon inna ɗumen antum onon wa aba'ukum e babiraɓe mon oɗon ginna jalaŋeji ma anzalallahu biha Allah jippinani e rewede jalaŋ men sulɗanine dalilu in yattabi'una kamɓe hefereɓe ɓe ndewiɗani jalaŋeji ɗi illa dhanna so wona jikke tan kama tahawal anfusu e ko pittaɗi jiiɗi tan eɓe kalta ko pittaɗi maɓe jiiɗi wala gar ja'ahum wallahi noon are mabɓe min rabbihim ummarade jomaɓe alhuda peewal e ɗemgal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam am lil insani mataw bom ene wodani neɗɗanke yo neɗɗanke mata manna ko wooɗa mataw neɗɗo kam ko yiɗi fotan heɓat fa lillahi eɓe gandu noon ko Allah tan jeeyi anani de ene wooda ɗum ala akhiratu l'akhara wal ula e aduna Allah jeeyi ɓuuɗo aduna jeeyi l'akhara fala yaqa'u fihima illa ma yuriduhu ala ko wonata e aduna so wona ko Allah yi ala ko wonata e l'akhara so wona ko Allah yi wa kam min malakin heebi malaikaji noon fi samawati gonde asamanuji ɗi ganduɗa la tughni nafata safa'atuhum tefore mumen shay'an hunde illa min ba'di so wana caggal an ya'zana Allahu nde Allah yamiri e tefore liman yasha'u mo haaji tefanede e jiyaɓe makko wa yarda mo welana ɗum kongol ɗum woni wala yasfa'una illa liman irtada ɓe tefanta so wana mo Allah wela إن الذين لا يؤمنون بالآخرة الآخرة نعم لا يسمون الملائكة بأن كم إن الملائكة تسمية إن الأنثى ريو بملائكة بيبي الله ريو وما لهم به ألنا بيقول كونغول نون من علم غندل دي إن يتبعون بأك إن دوانك إلا الظن سوانا جيكتا وإن الظن نون جيكي لا يغني من الحق شيئا جيكي نون نفتا يقوانغ هيدر جيكي هيهون نفتا فأعرض دورنو أمن تولى anani de ga ɗurniɗo an zikrina ga dunkiɗo jamtowol amen ɗurno ɗum woppuɗo qur'ana woppu ɗum
mimo ala haaje Qur'an kay woppu ɗum tan walam yurid mo ganduɗa muyani illa al hayata dunya so wana gurdam aduna tan zalika ay ɗaɓɓugol aduna dey mablaguhum ɗum woni kattude mabɓe min al ilmi gandal kamɓe ko aduna tan gandal mabɓe fof ha tan koye aduna koɓe gande aduna ko kay ene yaaji no feewi ko heddi ko noon kam ya'lamuna kay zahira min al hayati dunya aduna kay kala ko feeñimo eɓe gandi wa amma l'akhara noon muriduna keɓe ɗurnimi ɓe ngala hen haaju mbimi nihayatu anani an asaru dunya ala al akhirati ta tudi gandal mabbe kay ko subade adun tan e dow l'akhara inna rabbaka jawme non huwa kanko de Allah de alamu kanko buri andude bi man dalla an sabilihi mo ene majja galawol mum o kanko Allah alamu kanko buri andude bi man hitada mo ene feewa Allah buri andude peewo kanko yebu gol jabo kala hen ko walillahi Allah non jeyi ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi ko wone leydi Allah tan jeyi wa maliku lidhalika kanko woni jeydu dum wa min haddalu wal muhtadu anani majjudo e pewdo fof ko Allah jeyi yudillu man yasha wa yahdi man yasha o mo fewna mo wela o mo majjina mo wela yo Allah fewni en non li yajzi alladhina alla wajni ko hawa yoba ben asau be ganda ko bonnube o yoba dumen bima amilu ko golluno o yajzi o yoba kay alladhina ben ahsanu mujjilbe o yoba dumen bi husna e mojjere o yoba dumen jam yoba dumen aljanna alladhina no ben yajtanibuna bayna nentoto no kaba'ir al-ismi bakkatuji mawdi wal fawahisha e bonandeji badata illa lama wasana bakkaton tokoton ko ena darde tan walla tan mem seeda tan dum tan goppi enen dum tan badata ko boni ko heddi fo badata Allah yaforobe non sabu woppude bakkatuji mawdi inna rabbaka jawme non wasi'ul maghfirati kanko de woni jaajo yafuya Allah ne yaaji yafuya aya garo o jippi ko biyannoɓe julde amen korka amen hajju amen ɓe mbiya minen min kajji minen min juuli minen min mbaɗi ɗum minen min mbaɗi ɗum Allah wi wa alamu kanko Allah ɓuri andude bikumi moon id ansha'akum tuma nde o tagi on min al ardi e leydi o tagi babiraɓe moon e leydi bamon baba adama wa id antum e tuma nde laati ɗon onon kadi a jinnatun kon galle oɗon goni galle fi buɗuni e deedi ummahatikum yummira moon Allah wi kañum ne andi ne gonɗon e nder deedi yummira moon omo andi on ɗum noon falatu zakku hoto jakke anfusakum koye moon oro mantete koye moon ala oto mante koye moon mantuɗo hoore mum ala ko Allah wa Allah a alamu kanko ɓuri andude bimen taga wan kulɗal wiide komi kulɗo Allah heewi e hulde Allah wona gotum Allah ɓuri andude kulɗum a fara ayta habaram allazi on tawalla dumkitiɗo gaalimanago mbimi dumkitiɗo gaalimana waaɗa rokka qalilan seeɗa wa akata haɗa ko heddi ko andi ko waaji gooto kefeero o aybinira o jaɓi Allah o aybina efere ɓe gaybini mo mbima aɗa jaɓa Allah an jaasi o wiɓe inni khashitu azaballahi min addanimi jabde Allah o mboɗo hulli defte Allah joni noon fa damina lahu lmuiru lahu ewa gaybinannoɗo mo o on mbimi ɓeɗo defanima mbimi mo defanima on defanima an yahmila anhu azaballahi in raja ila shirkihi o wi sa woppi l'islam a wonti kefeero mami ronane lette Allah ɗe mami defane itti jewkal seeɗa rokkimo o wonti kefeero ɗum woni wa aɗa qalilan o rakka seeɗa wa akata ko heddi ko o haɗa ngam hami jaa toon tan ton ko jogui toon waw yaha Allah wi baɗɗoni o a indahu ma taw ene ɗo makko ilmul gaybi gandal birniɗe fa huwa yara omo yiya omo andi ma taw omo jogui kam hattan toon wiyama noon binoɗen defi o ko Walidu ibnul Mughirata ko on defanino kefere goɓe am ɗaccuni lam yunabba ma taw o haalanaka bima fi suhufi Musa ko arno e defte Musa ko wo Ibrahima e defte Ibrahima allazi no nden ɗen defte waffa ɗe ganduɗa ene timmini ko jamira waffa allazi allazi on waffa timminɗo ko yamira Allah taziru ene toon
wonde wostitako wonde rondotako waziratun fittandu widra bakkar ukhra wondu nan ton Allah taziru nde rondotako waziratun fittandu widra bakkar ukhra wondu anani fittandu bakkodindu fittandu kay wawa rondanade fittandu wondu bakkan mudum nan to min da so wimo rondo o fenat bismillah wa an ko woni fi laysa lil insani alana danka kay illa ma sa so wana ko yano e mojjere kala ko golluno e mojjere omo tawaton ko gollan ko tawararon wa anna sa'ayu ay golle de o golli sawfa yura yama yiye so yimo wiyoy summa yujzahu yabedum al jazaa an jobdi al awfani ganda ko timmude yobe ton golle makko de hatimma wa an ko woni fi ila rabbika fewde jomenon kam al muntaha woni hatirde garas kay ko do Allah tan chamayi garas goddo Allah ko to Allah tan jobeda wa annahu kanko Allah non huwa adhaku kanko woni beltinowo wa abaka kanko woni goynowo Allah woni jalnowo Allah woni goynowo wa annahu kanko Allah wade kanko de amata woni barowa aduna wa haya wurtina nyalawma yamal qiyamati wa annahu kanko Allah khalaqa zawjayn kanko woni tagdo fasangaji didi az-zakara gorel wal unsa e dewel min fatino tagidum e tobbere mani ida tumna so tobbere de wanjama e ranga wa anna alayhi nash'ata way Allah kadi e hoddiro mum waddi kadi fuddugol al ukhra gongol tago anani wango wonande ummital caggal masalan tago adingo way Allah waddi e hoddiro mum wa annahu Allah wade kanko de agna kanko woni jondinowo yimbe kanko rokkata neddo ha masalan ani de ha yone wa agna kanko woni galdinowo jawdi wa annahu kanko Allah wade kanko rabbu shira kanko jende hodere wotere ni wiye jawzaw enen beta bawngal kanko Allah wi kanko jenden hodere de wonno hefere be de wonno den hodere bi ko Allah wi ko kanyum ji horobe dewdum yebe dew kanyum wa annahu kanko Allah de ahlaka kanko woni kalkunodo adan de non wieni al ula adinobe wa samudan elenyol ne wieni fama abaga ala ko heddi e mabbe hay goto non on jiyani kambe fobe mayi wa qawma nuhin yimbe annabi nuhne min qablu ko adino ade samuda Allah wi be ne kay min kalkino dumen innahum bi Allah wi dobe kanu be ne latinoma kanyumen azalama ko toñannobe wa adaga ko bewnobe beedo de ko toñnobe ko bewbe Allah wi halki dumen onon ne makkanabe don paadon wal mu'tafikata de do gurene gure luudune Allah wi dene ahwa o fukki dum ne leyti jibril weeni gure de ha do asaman wakhlisi Allah mi wadi non fa ghashaha hippi de do gure caggal wakhlisede ma ghasha ko hippide ko to bange masalan kaaji fa bi ayi ala ihul fo nemaji rabbika jome de Allah rukuma anani de tatamara de ada sikkito an neddanke fa bi ayi ala an amahu dallatu ala wahdaniyati wa kol fo en maaji tindindi wonde Allah ko goto e hattan mum an tata maraada ade sikkoto an nen dan kada fenna haza odo Muhammad non nazirun ko jertino minan nuzulil ula ay jertinobe adinobe be annababe adibe be ben de ko hentano jeya o fuddani ngande non azifatil azifatu ngande koy darga ballima laysa laha min dunillahi alana fitanu ko wana Allah kashifatun mu ene hunce dum ay goto la yujalli hali waqtiha illa huwa thaqulat afamin hadha alhadith yatinde do yewtere qur'ana ta'jabuna kawete do odon penna wa tadhakuna jalon jalkiton wala tabkuna sodon kelo on goyata ha wa antum samiduna sodon kelo odon cokliri ga masalan hedade de odon on belsidi anani fasjudu lillahi tujjane Allah tagdono wa abudu ndewe Allah wala tasjudu lil asnami hor tujjane jalangi wala ta'budu ha hor ndewe dumen suratul qamari simore de kon non de wiete makka de jippi so wana sayuhu zamul jam'u walluna dubura simoje de non simoje den fo capande joyi e joyi bismillah en ballinori ma inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi iktarabatis sa'atu darga de ballima wan shaqqal qamaru lewru ndu ganda lewru sekima in falaga tay lewru ndu feccima pecce didi ala jabali abi qubaisin nokkoni weeni hen lewru
lewru ndu meeɗino feccinade toon nelaɗo Allah aha gande de tawde ɗum waɗi darga natti woɗɗude faame ɗum wa in yaraw kamɓe heefereɓe ɓe seɓe jii ayatan hawnide ummarade e nelaɗo Allah wonde ko haala ko gonga ƴew yuriduɓe ɗurno waya ɓuuluɓe mbiya sihirun o ko ɗum ko bilew mustamirrun ndu ganduɗa ko ndumingu ko bilew ndumingu tan ha ñande lewru ndu feccani nelaɗo Allah ɓe mbi ko bilew wa kazzabuɓe penni nelaɗo Allah wattabaɓuɓe ndewi ahwa'ahum belaɗe mabɓe ko kullu amrin kala alhaali noon moƴƴere bonani mustaqirrun ene ñibde joomum so moƴƴere ene ñibde moƴƴo o so bonande ne ñibde bonɗo o so aljanna ko moƴƴo jeyi jeygol ko bonɗo jeyi Allah wi wala qad ja'ahum wallahi are mabɓe kamɓe makkanaɓe minal anba'i habaruji halkede leƴƴi pennunoɗi nelaɓe ma fihi ko woni mum musdajarun ko ene gufaɓe hikmatun ɗum ɗon noon ko hikma balighatun mo ganduɗa ko timmuɗo kono fama tughni nuzur certinoɓe nafani fatawalla anhum an nelaɗo Allah runkito ga mabɓe yawma yad'u da'i ñalawma mo noddi noddowo hono Israfilu ñalawma so yonti noddiɓe ɓe jalti e goble ila shay'in fewde hunde nukurin nde ganduɗa ko fankarde ñande hen khashi an jiya ene hoy absaruhum gite mabɓe allawi yakhrujuna ɓe jalta kamɓe yimɓe ɓe minal ajdasi e goble ɓe jalta hen sa yiɓe eɓe jahata masalan notoyade Allah ka annahum sikkata kamɓe jaradun keɓe baɓɓatti muntashirun caktiɗi layduna ayna yadhabuna ɗi ganda ɗo jahata no wayir ni noon yimɓe ɓe mbayata ñande hen yawmal qiyamati yimɓe ɓe caroto goto fof ne yahane yanayi goɗɗo on ene paytu notoyo Allah Allah wi muhdi ina eɓe jaaci eɓe potti daɗe mabɓe ila da'i fewde nodduɗo o yaqulul kafirun ñande hen hefereɓe mbiya hada ñalawma hande o dey yawmun asirun ko ñalawma cattuɗo e kefer o ñalawma de ko bon kazzabat fennino noon Allah wi qablahum ko adinoɓe kamɓe makkanaɓe fennino qawmu nuhin yimɓe annabi nuhu fa kazzabuɓe pennino abdana maccuɗo amen nuhu wa qaluɓe mbi nuhu majnunun ko kanga wasdujira kanko nuhu o gufa o yenna ala ko heddana haydane bonde fada'a rabbahu kanko no o seki o noddi joom makko o wi annino min maghlubun komi poola fantasir an Allah wallu Allah wi nde o wi noon minenne fa fatahana min gudditi abwaba samai damude asaman pop min gudditiri ɗumen bima inen ndiyam muna hamirin ɗam ene waajo kala damal gongale asaman min gudditi ndiyam wone jurtude Allah wi wa fajjarna min ɓucciti al arda leydi ndi uyunan cewle kala wuddere wonde leydi yaltini ndiyam hankanti ene yalta ndiyam ne tello ndiyam ne ɓula ɗum yawata hewde Allah wi faltagal ma o ndiyam dow e ndiyam les hawri ala amrin e yamirore nde ganduɗa kada ɓutira ene hoddira e ñawore Allah gila lasal ɓeɗo halkata ɗumen ko ndiyam Allah wi wa hamalna kanko annabi nuhu noon min ndodimo e laana min ndodima ala zati alwahin e laana ka ganduɗa ko jomiraɓe alluji ko dusurin e ko ganduɗa ko feŋaka pontoje ene waɗa pontoje ene feŋa e laana he laana ka tajiri e ka doga bi ayunina e nden ka amen Allah wi nanede ɓeya masalan e ndiyam joola Allah wi ɗum jaza an ko jobdili man kana wonande on laatinoɗo kufira e yeddi jeddunoɗo de yoolam ɓeɗo ɓe jeddani ɓe jolna e lan Allah wi walagat ko gon wallahi tarakana ha min goppi e ɗeɗo golle aya tan hawnide wonande mo ene tesko ko wa'zu de yew fa kayfa kana holno laatori azabi lefte am wo nusuri e jertingolam ƴewno laatori ala ko nafi de mato wala qad yassarna alqur'ana wallahi min newnani qur'ana li zikri wonande dengol Allah wi min newni qur'ana o wonande dengol fa hal min muddakiri yati baccortoɗo ne woodi mo ene reena qur'ana mo ene waccoro hay deftere wotere ala e aduna nde ene reene so wona qur'an Allah wi kazzabata adun fennino ngol ɗo leñol ɓenne lefta Allah wi fa kayfa kana ƴeew holno laatori azabi lefte am wonusori e jeetingol Allah wi innano minen arsalna min nelino alayhim maɓɓeri han hendu sarsaran ndi ganduɗa ko sattude tasawtu fi yawmin e ñalawma nahsin kiita ñalawma bonanɗeɓe wonandeɓe mustamirrin ñalawma ganduɗa ko kiitaɗo duumiɗo kiite ñalawma alarba wattande lewru tanzi unnasa hendu ndu ɗofata yimɓe koye gasɗe
do kambe fof be gasno masalan gasde be naata hen ha goto fof ƴetta ha heba ma bandu mum heba daade artide he leydi wi tawde ko hendu kam so wedi sin so boyi woppat hendu nuuda ari nde ɗofat joomum e nder leydi he nawa ɗum ha dow taƴa ɗum anani ka annahum sa yiɓe no banniɓe ni Allah wi sa yiɓe cikkataɓe ajazu koɓe pooɗ naklin tamaroje mun qa'ir ɗe ganduɗa ko taƴade koye no fo lekki tamarowi so hoore mum taƴini noon ɓe mbay kamɓe fof jiyata ko hoore ne taƴi tan ɓandu ne dow jooɗi noon banmi wona ɓe kollorino ko soɓe gasi gasde tan soɓe naati hen so hendu waɗi gubbul tan yahat hendu ndu ari fertodade wonde nedi kay wona Allah ko Allah fa kayfa kana ƴewno laatori azabi le tan wonudiri e jettingol Allah wi wala qad ko gonga yassarna min newni alqur'ana min newnani li zikri wonande dengol fa hal min muddakirin baccotoɗo ene wodi yatine wodi kazzabata fennino hamudu leñol ne wiyeni ɓenne pennino bin nuzuli jertinoɗe fa qaalu ɓe gone wiide a basaran yati ko ɓandiyanke minna e jaaɗa e amen wahidan goto nattabi'uhu min dewa ɗum wawa wonde inna no minen isan so min dewe neɗɗo goto lafi dalalin min gone majjere wo su'irine kaaƴ a ulqiya zicru beele weddete makko wahyu alayhi e makko a ulqiya zicru alayhi beele weddete e makko wahyu min baynina e jeese amen taw mine min mbahyaka wawa wonde ɗum wona o gonga bal huwa ɗaccu o biɗo Allah ne woodi kazzabun ko bawɗo fent asirun mawnikiniɗo ɗum tan on Allah wi sa ya'lamuna gadan ñande yawmal qiyamati maɓe gandu manil kazzabu holi on mo ganduɗa ko penowo al asiru mawnikiniɗo beele ko kamɓe walla ko kanko maɓe gandu ɗum Allah wi inna no minen mursilu minen goni nelɓe annaqati ngeloba ba kamɓe ñaguino yo ar Allah wi ngeloba ba fitna tan ko jarabuya lahum wonande ɓe min jarriboɓe Allah wi an annabi salihu fartajibuhum kamboɓe ƴeew koɓe jogori golloyde ƴeewa koɓe gollata e koɓe jogori golloyde wastabir muñ kala koɓe mbawi waddema muñ tan wa nabbi'uhum haalan ɓe noon annal ma a ndiyam ɗam ismatun koko fecca baynahum hakkude mabɓe e ngeloba ba kullu shirbin kala hen yontande anani de muhtadarun ene tawna e yontaɓe mum ñande ngeloba ba yonta pamba yarata onon on jarata so wona kosam mab ñande ba yonta kam mbiyanno ñande jonto ɗon ba yarata kam baba hoorat ñalawma mbo yonta nan wuuro ngo fo yarta kosam kullu shirbin muhtadar kala yarande e gueɗal e ndiyam he muhtadarun ene tawna ñalawma mum Allah wi fanadaw ɓe ɓaaƴi anani dey sahibahum gondiɗo maɓɓe ene wiye masalan uddar on li yabtula ha pour wara ngeloba ba fata aɗa kanko uddar o wenni silama o wi gadde silama mi wara yab fa agara o bori ngeloba ba fa kana ƴew holno laatori noon azabi leptam wo nusuri e jettingola nde ɓe mbaɗi ngeloba ba Allah wi inna no minen arsalna alayhim min neli e maɓɓe sayhatan haacango wahidatan woto Allah wi haacango waɗi ɓe fa kanu ɓe laati ka hashimi elle keltini al muhtadiri geddu so puccu rippe ñaay kono waɗata ɗum ni noon mbanmi ɓe Allah wi fa kanu ka hashimil muhtadi ɓe mbayno keltine masalan geddu ɗo puccu ñamata ɗo no wayata ni noon mbanmi ɓe wala qad yassarna alqur'an wallahi min newnani qur'ana o li zikri wonande dengol fa hal min muddakir ni yeti ene woodi baccoto Allah wi kazzabata fennino qawmu luudin yimɓe annabi luudu ɓe enne pennino bin nusri jertinoɓe innanu minen arsalna alayhim min neli e dow maɓɓe hasiban kaaƴe kamɓene ko kaaƴe nela e maɓɓe ɓe kalki illa ala luudin so wona yimɓe annabi luudu ina yimɓe galle makko ma gon sappo e tato ko ɓen tan daɗi hen yimɓe makko rewɓe nonne hen Allah wi najjeynahum annabi luudu e wondiɓe mum min dandiɓe bi saharin hedde wendogo tan subaka guite laaɓi laaɓani ɓe ɗi anani heddiɓe min kalkiɗuɓe Allah wi dandude ɓe nde noon ni'matan ko ni'ma min indina ummarade ga amen kazalika no min joɓiri ɓe ni najzi min joɓirta man shakara kala on mantuɗo Allah gonɗi wala qad anzarahum wallahi luudu jertininoɓe bakshatana jawlande amen luudu haalaninoɓe masalan lefte am e maɓɓe fata maraw ɓe cikkiti ɓe jeddi bin nusri
e jeertinoɓe Allah wi wala qadara waduhu wallahi ɓe ɗaɓɓirinomo an dayfihi ga hoɓɓe makko ɓe mbimo woppu hakkude amen hoɓɓe maɓe ha hoɓɓe makko ɓe ko malaikaji kamɓe noon ɓe ganda ɓe gari galle makko ko hoɓɓe ɓe gari ɗon ko mbadiji hoɓɓe tan enen bakki cartable men tan ne mbayno fulɓe yawnoɓe luuminen lambini enen gari ɗon ko malaikaji noon gari ko halkude kamɓe noon worɓe ɓe nde wuuro ngode ɓe jiiɓe nden ɓe cikki kono ɓe mbaɗanno ni tan ɓe mbi hoɓɓe worɓe gari galle luuɗi jehen mbaɗi en bonande Allah wi nde ɓe gari faɗa masana min milsiti ayunahum gite maɓɓe malaika jibrilu fi masalan bibji mum e jeese maɓɓe jeese fof boni fa zuuɓu ɓe mbi meeɗe azabi leptan wonu zuri e jeertingol wala qad sabbahahum wallahi findini yimɓe luuɗu bukata tan subaka law findiniɓe azabu lepte mustaqirrun ɗe ganduɗa ko duumiɗe jokkodirɗe e lepte lahara lepte la aduna ɗe so tawi ɓe kalkima tan ko direct jeygol kamɓe ɓe ƴangra e nokku kamɓe ɓe ngala frontiére kamɓe wonde ɗo no e gone ɗo ha ɓooya ha darga kamɓe kay ko mustaqirrun tan ɓe jalta cuuɗi tan jeygol lepte aduna ɗe e lepte lahara ɗe jokkodiri kamɓe frontiére ala tellade e garata ne ƴeewa jaatigui ala kamɓe keeɓe ɓenduɓe tan Allah wi o zuuɓu meeɗe azabi leptan wo nusiri e jeetingolam wala qad yassarna alqur'ana wallahi min newnani qur'ana li dicri wonande dengol fa hal min muddakirin yeti baccotoɗo ene woodi baccotoɗo ala Allah wi wala qad jaa ala fir'auna wallahi arino yimɓe fir'auna an nusuru jeertinoɓe Musa e Haruna kono ɓe jaɓani balɗaccu kay kazzabuɓe penni bi ayatina e ayaji amen kulli ha dendagal mum ayaji jeenayɗe Allah tottuno annabi Musa fof ɓe jeddi haalaji Allah wi fa akhadnahum min nangiri ɓe lette akhda nangugol azizin cemɓuɗo muktadirin joom hattanmo ala ko rokki Allah wi akuffarukum beele onon ɓuraysiyankoɓe heefereɓe monɓe hayrun ɓuri moƴƴude min ulaikum e ɓeeɗo halkaɓe onon ɓuri ɓe on ɓurani ɓe de am lakum mataw boom onon heefereɓe makka mataw oɗon jogui bara'atun kiskol e lefte fi zuburi tawne winda e defte onon on tampata on leftetaki am ɗaccuni yaquluna kamɓe heefereɓe makka eɓe mbiyanno nahanu jami'un minen pop anani de muntasirun ko min wallodiroɓe e anjenelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haala kaɗo wino noon ko Abu Jahali ñande walde Badri ñalawma ki on ñalawma kanko wara Abu Jahali wino nahanu jami'un muntasirun minen fof emin ballodira e anje oɗo Muhammad emin ballodira inna jam'un muntasir Allah wi ɓe sayuhzamul jam ma dental ngal foole wayu walluna dubura maɓe ndumtin cagle maɓɓe balɗaccuni as-sa'atu darga kay maw'iduhum woni fodore lepte maɓɓe was-sa'atu lepte darga noon ada ha ɓuri mawnude ɓuri nanñude wa amarru ɓuri sattude ɓuri haadde e lepte aduna innal mujrimin ɓeɗo bandiji ɗiɗo fi dalalin ɓe goni e majjere e halkare wo su'urin e jeygol kuɓɓowol yawmal qiyamati yawma yushabuna fin nari ñalawma moɓe daasa e ngol ɗo jeygol ɓe daasira ala wujuhihim e jeese maɓɓe ñande hen yawmal qiyamati Allah wiyeɗe e ɗemgal maɗe duuɓu meɗe masta memgol sagara jeygol mi wiyeni innano minen kulla shay'in kala hunde yo hunde khalaqnahu min tagi ɗum bi qadarin e fodde hunde fof min tagi ɗum e hattan amen wa ma amruna wonani alhaali amen so min jiɗi hunde yo won illa wahidatun so wona ko gueɗel gotel no min jamirta yo won tan ko noon kalam hil bil basari way yawde kono majango yitere so min jiɗi hunde yo won tan ko kun tan fayakunu wona gasi ɗum tan woni Allah ko noon waɗirta wala qad ahlakana Allah wi wallahi min kalkino ashiya'akum nandi diɓe maɓɓe e keferu e leƴƴi ɓennunoɗi fa hal min muddakirin yati won baccortoɗo miijo anda ko ɓenni ko ha joni no woni wa kullu shay'in fa'aluhu kala hunde nde ɓe golli kamɓe ɓeɗo makkanaɓe maktubun koko winda fi zuburi e defte wa kullu saghirin kala bakka tokos wa kabirin e bakka mawɗo fof mustadarun nana winda e lawhul mahfuz innal muttaqina ay hulɓe Allah ɓe fi jannatin gone gese wa naharin e calli fi maq'adi sidiqin e jooɗorde gonga to masalan to Allah to tabaraka wa ta'ala inda malikin ɗo lamɗo mo ganduɗa jaajɗo laamu muqtadirin kattanɗo la yujizuhu shay'un hay hunde ronkinani ɗum on woni Allah sadaqallahu al-azim